jam wale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓen koɓe ayaw Piindi TV min calmini on to mbawɗon wonde dunde babadam nde kala min bismi mon kelle gadande robindo jayndeji altine nogasigo lewru octobre 2024 bisimilla moɗen kelle gadane robindo jayndeji puɗɗortoɗen ko jayde le soleil ɓe garti ko saaha musɗo mo leydi Sénégal wurata to banggue wonande ɗam ilam kono le soleil waɗi jullu toon to yafera ko wuuro tawetego e falde Bakel ɓurgol lorade e ɗam ilam ɓe garti e kanko hoorejo leydi ndi yiide o saaha gonaɗo mo o dus wonande ɗin ɓesguji loriɓe e ɗam ilam to banggue gurdam mumen kono kadi wawde wallude ɗumen ha mbawa dañde kotkiji kono ɓe garti kamɓe le soleil ko ɓuuri caɓanɗe joyi ujunere innama ade ko kañumen ɓuuri lerade e ɗam ilam toon to falde Podor Bakel e to Matam ceerno Madani Tall weddima e rango e reddo leydi Sénégal kala ne wawata wadde ɓodde gam daronade kam e wallude ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen lori e ɗam ilam jayde tribune Bougane victime de son engagement pour le Bakel e o saaha bo kanko Bougane o nawi ballal faabu toon to Bakel koyon saaha tigui o nanga kono ɓe garti omo ganduɗa ko Anta Babacar Ngom Pape Djibril Fall kamɓe kala ɓe garti e wasde yonude nangugol Bougane toon to Bakel kono ɓe garti e kamɓe tribune ha joni e omo ganduɗa ko Halifa ceerno Madani Muntaga Tall gartuɗo e weddade e rango e leydi Sénégal nde ɓe mbawata tigui darade gam wawde fabade ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen lori e ɗam ilam en ƴeewoytu jayde l'observateur Sonko en super héros kanko Ousmane Sonko ɓe garti e haala makko tagal nde waɗanno méga meeting toon to Dakar Arena ɓe garti e kanko Ousmane Sonko on déclaration mo arti to banggue jangol makko e ɓen ɓe ganduɗa ko landaji ceridiɗi ɗi kono kadi hakkude omo ganduɗa ko Jean Michel Sène e caɗele mum wasde nandirde e ngal ɗon gollorgal ngal ganduɗa ko ɗum saabi adduka kan haala kono ɓe garti kadi kanko Ousmane Sonko janɗo e société civile ɗum ɗo kala l'observateur arti hen kono ɓe garti e forum civil gartuɗo e wonande pouvoir mo ganduɗa kay hande oɗo saaha ƴettata ɗen coparejo hutorto wonande doole laamu gam wadde ko yete ko campagne déguisé jayde l'observateur arti hen ƴeewoytu jayde l'exclusive ɓe garti koye nangugol kanko Bougane Gueye Dany leader mo Gomse Bop jayde l'exclusive ɓe garti wonande indignation collective ɗum noon yewti koye ɓen ɓe ganduɗa ko coalition Samousa Kaddu Jammo ak Jerim e takku wallu Sénégal kamɓe kala ɓe erima nde Bougane Gueye Dany accete ko noonne kadi Alioune Tine kam e omo ganduɗa ko Seydou Gassama forum civil en kamɓe kala o saaha ɓe erima nde Bougane Gueye accite wonande on lundiyanke nawannoɗo faabu toon to diwan bo Bakel en ƴeewoytu jayde besbi le jour ɓe garti koye kanko leader Gomse Pop Bougane Gueye mo waɗe déféré toon to parquet mo Tambacounda kono ɓe garti e ceerno Bokum wondude e Anta Babacar Ngom ɓen ɓe ganduɗa jonnani nangugol kanko Bougane toon to Bakel kono ɓe garti e ceerno Madani Muntaga Tall ɓe oniɗo leydi Sénégal nde wawata wadde tamande wotere beele tigui daranade kam e wallude ɓen ɓe ganduɗa ko loriɓe e ɗam ilam en ƴeewoytu jayde li quotidien ɓe garti koye Bougane le cauchemar du régime Bougane Gueye Dany hande o saaha ko kay tigui haadi nguɗo laamu lelade kono kadi ɓe garti kamɓe li quotidien e omo ganduɗa ko Elas Diouf goto e avocat ji kanko Bougane o holliti nangugol Bougane Gueye Dany wona hunde rewde lawol sibo kay mo jogui ko yete ko droit yaade toon to Bakel hayso tawi mawɗo leydi o nana toon to falde Bakel kono li quotidien arti ha joni ko ɓuuri temedde jeeɗiɗi capanɗe jeeɗiɗi e nayyo ne wayno to banggue innama ade ko kañumen ne wayno mbasi nokkuji mumen koɗorɗo mumen e yowti e ɗam ɗon ilam kono ko ɓuuri ujunere e ɗiɗi hectare to banggue wonande ndema kañumen jaadi e ɗam ilam jayde l'évidence ɓe garti koye Bougane Gueye Dany nangugol makko toon to Bakel o saaha mo nawanno faabu toon to falde Bakel koye on tuma tigui ɓesguji Bakel kala kañumenne jalti hollude filñitere mumen ne mbawata tigui laamu ngu wawata accidde on Bougane mo ganduɗa kay aduno faabu toon to Bakel kono ɓe garti kamɓe l'évidence e nangugol omo ganduɗa ko Jeegi Diop e yogo ɓe o gollortono toon to jagorgal microfinance jayde l'évidence arti hen en ƴeewoytu jayde las ɓe garti ko ɓuuri capanɗe joyi ujunere innama ade loriɓe e ɗam ilam kono ɓe garti e nangugol Bougane Gueye Dany toon to Bakel e holliti wonande o saaha kay kamɓe landaji ceridiɗi ɗi hollita tan ko jatirgol caggal démocratie ko yete ko welitare leydi Sénégal jayde enquête l'heure est grave kamɓe enquête ɓe kollito o saaha noon koye saaha kisɗo musɗo ngo leydi Sénégal wurata to banggue wonande ɗam ilam ɓe garti kamɓe enquête toon to falde Bakel kanko hoorejo leydi ndi jullu makko holliti noon to banggue juɓɓingol golle wawde joni sowde ɓen ɓe ganduɗa
ganduɗa ko loriɓe e ɗam ilam kono ɓe garti ko ɓuuri temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗo e nayo ɓen ɓe ganduɗa ko wasɓe koɗorɗo mumen ɗum ɗo kala kanko hoorejo leydi ndi o warti e yiide maɓe gaddu ballal fewde e ɓen loriɓe e ɗam ilam ko ɓuuri temedde 5 tonnes to banggue guura ɗum ne kadi waɗama gam tottude ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen o saaha mbasi nokkuji mumen ne tawe e jayde enquête jayde le quotidien ɓe garti koye tuma nde Ousmane Sonko holliri wonande toon to Dakar Arena rendinde koppereje gam ɓe mbawa wallitorade campagne ko on tuma tigui Bougane Gueye ne wannoɗo faabu toon to Bakel fawa jungo kono ɓe garti kamɓe le quotidien e ɗam ilam ɗam ganduɗa o saaha ko kay tigui hammili wonande ɓesguji leydi Sénégal ha ɓuuri tengtude toon to diwan bo Matam falde Podor e toon to yiyete e toon to Bakel. Bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV ko ɗum woni komin doɓanɗomo ne kelle gaden roɓe ɗo jandeji subaka hande o min dokon aadi talata janggo so hore welede Allah ɗo e nden yo jaam jogo min jogo mon on jarama.